jamme kise mon mi salmini on mo be inde mon e yettore mon kala ka tolor don Allah beedi jam ka be ngureji ka balli e ka jawle kono salminde Muhammad Baylo Jallo aray donkin fuuta e nder larangal leydi ndin diwe nuuji fuuta jalodi haray Allah werlike giggol e himme e hittingol e teddingol e mawningol fi nokkureji din e fondoji sukabe be e nokkeli din haray dum do ko yo Allah yettire dum o jarnire dum profite wade development ji mawdi e nokkureji men hara wana latugol mullere den tun e wadugol hirde podan den tun yo taw hara ko wiete kon objectif ji mawdi e ko wiete ko yiandeji molanadi no jokki odo donkin fuuta hande ka yaruda wo e be no hittini no mawnini kamu haray ni ko nakiri fuddi labude fuuta Jallo fokkitama haray ko adi kon taw ko men toroto on jeeja on nyaaga on nyaagira on sabu Allah sabu ennan sabu fuuta on fi Allah wade doyedi masinji andon ko njandi jawdon ko onon jogi ko bonata kon onon ko ƴiƴan e tewu e ƴiye marɗon yo bandraɓe kadi ardon doyi andi ton duuɓi temedere ɓawo hikka woɓɓe seppay ɗo e Conakry fi haaju hum seppa ɗo e koya fi lanɗan onon hande son ardi doyi on waɗata nyallal 24 heures on waɗata ɗum hakkunde Conakry e nder fuuta on kala ka yahoto bandraɓe jejiri on Allah waɗe doy ardon doy hewton e jam juulidon e musidal mon yidon e yimɓe mon waɗon ko waɗoton hotiron doy kadi fi Allah e nelaɗo kala ko tawduma e doy accidete e doy yo siɓɓe goɗɗo wawata yargol koye sipawoy ko yaroton o énergie ukka ton comprimé wo mema ɗum goɗɗo tarata babbo hun o huɓɓa o ƴetta machine o dogano dogiri wo o halka hoore makko e ɓe wonde o ƴetta ɗum o fawa e Allah ma goɗɗo wudi tawnduge no ko Allah muyi ko fenande na Allah muyi ko a wari hoorema wari jama on haray min torori on Allah rowani ɗon andi accident ji grave wanno ko woni heɓaki mayɓe woɓɓe koye pelle hay yewti unoyi kono Allah reeni ayni mi torori on Allah fokkitayɓe o yo fokkutu sabuna ko balɗe 6 heddorde ma nayi fokkitayɓe o fokkutu arda doy kadi doy ardoto doginire masinji ɗin doy konu hawjuɗon on anda mamaɓe mo seppayno ɗo lewru ɗo e Conakry yaha ara haaju hum fi lankal mawɓe mo har seppayno min mi anda enen konnu uyuɗen konnu hawjuɗe Allah addani en machine ko gundiren enen wiɗen no en gundata enen en wiiray oye oto na ko wiirire moto na ko wiirire ko doy yarete doy machine ko gundire wona ko dogire mimmi wona ko dogire ko gundire yo bandraɓe waɗon doy so yiɗa hoore mon yiɗe musidɓe mon ɓe ande on no wodi yiɗuɓe on awa sa yiɗa an hoorema andu no wodi yiɗuɓe ma no wodi anamɓe ma no wodi jotamɓe ma haray ko ɗum mi mari komi holla ando non menen kurako on koko wowi kon no laati e haray karamo koɓe boyi wono joni ɓe noddidirde yo ɓe yurnito ko on ɗum feƴƴude haray menen ko woni feƴƴude kamen kon hino laaɓani boyi ko latugol mullere final si ɗum gasi mi waɗa hirde moƴƴere koyngal hayle ɗum ko ɗum won ton beere ala ka fottede yaɗe jeenoji ala fottede waɗe sirkuji ala ka nokku ka ɗum waɗete jalan rewetake ton kono ɗum ɗo men waɗa goɗɗo kadi accintamen ɗum feƴƴamɓe ɗum woyoɓe wonu ka place maɓɓe ka juulirde fewndo ɗuɓe mum wo ko ɗum ɓe jokkata latugol mullere e yawgol hayla koyngal haray ko ɗum woni ton toujours mi hendaki information ji ɗin kono mi hendo toɗi fop mi ara mi détaillana on ɗo ko honno feƴƴirta kamen ton haray hiɗen tori en fof waɗugo yiyandeji waɗugol objectif ji e o donkin fuuta hara na argol tun no hawji kadi
bimbi julde ale bay Conakry bay ale be doga hawana o ka bete 5 jours tawata yimbe ben fo wada programme di nyande julde ko dundo bimbi julde ko dundo bimbiti julde ko dundo bimbititi julde balde jowi do tawata no wodi programme collectif kafado ko fo duwa huwudude fo huwida surtout nini Allah wadi donking on ko woni hawrude ko e ndungu e jama on tuta ledde halfina wobbe kippa toppito jama hawtondira soda awdiji ledde tuta ka misidaji tuta ka kodoli no moji objectif ji wade jode kadi yewtide yandeji wawlindirane kono no yede minen kaka amen tun onon da kaka monda tun yo fotu mo bey wawla jonne kongudi rewbe be yo bado pay koy mawbe sukabe yo jode debaji yo éclaté fi bantal yo wawle fino ngurnanda mojjira yo wawle fino jawle hebora no diina marsira no gandal hebora e nokkureji din development yo du wawle ko si wawlama huwo yo yide wawle kongudi bante fi progrès hale haray min ko dum mi mari ko mi holla on mi toro on mi jeja on haray ko mo be ko yo hittin kamudum sino bantoda mo be yo tinno mawni na fi kamu sobe e tinnare haray ko dum mi tori on mi jeji on malaika halay sawru halkay sawru e mo Mamadou Muntaga dum do tun holli ka nyoldo bernde mako bonde hida wondi e ko halkata mako e ko naadete yite ko sabuna men sukabe latugol mullere e wadugol fina tawa amen poda malaika halkirta men ko an sikki dum e sikkimbe madumbe e jannube madumbe ko non sikki dum menen ko meden andi kon e ko men fami kon ko Allah tagi yimbe be fi honnum kala communauté kala leñol kala société hino mari ahadamum ko yowiti e gimi janga qur'ana janga linjila janga tawreta ayata ko Allah harmini dum ido mojjini penale idon fabriki penale dambe nulado hebbiti beppale e tawata kambe nyande be seni Madina gimbe mabbe arabu tappano tala albadru ewna nelado jabba Madina pour quelle raison menen pullo mede mari tambi mede mari sedugol lala mede mari gimbe no tappirte maniera men ko unique nanda haye goto fionu manin kano mari dum fi honnu sak leñol arabu sak communauté soso dum no mari balafon be beno mari finatawa fi honnu ko dina honka ari porti jama on culture ala ya beppale adisaji ko hebbiti don penale bonde e sikanon ko menen ko men layi fu be ha men jokka jamais menen me watta dum finatawa amen on accide men mu hare poda on dum no laati kurako si tawi fottana ma mi anda tun taw ko on wona e mu kono si balongol lanni ka kikide ko yawgol kadi hira e hore jam yo waro yusuran on tuma ila bimbe julde kadi no wodi programme ji yewtetedi fi bantal e development gasa no wodi buy ko fokketi kadi sabuna sukabe wadi golle labade kurako kiriyaze so yi ko be sofini lawol ko be hefi on yi dum on yi forage lakorje ko be sodi wengi ndiyan secteur ji din fo nabani dum ko ya auditu tun no wondi mana e nema menen demede mari wadabe barke menen nongo men du'a nagoy menen kadi ko du'aji wada hare onon be ala barki kamum ma du'aji hare men torike on tentini ka wiete kole ya dogeton menen harino satti korboya tigi kadi harino satti kono menen do fo menen on do be kole ya be jonnuno men ko mawni Fatia kala ka bibbe kura ko woni menen dun joda no wada ko yoni
arana ko fasigiji jodoto hay ko bida ko shirku menen men tawa kay dum fatihatul kitabi on min jodi min memi dum ko yoni kono alhamdulillah hande barkiji mawdi molanadi no jurade bibbe amen ben hari fuddido bantade wo ko takdani fuddido bantade o asustarde dida sudu ko non buyno wi ko ngotte on ari parce que ko leyde kankaliba wenne wo ka kankaliba e yare ngotte on no duude dum yanda kono alhamdulillah fatiha wada millionji fotta nayi hirsa sadakaji wada goro esa mo be yo yakku kala anniyanido goddo biddo goddo ko anniyanake biddo mum pijidi fo wada hawani normal alhamdulillah ila dun sukabe kurakobe alhamdulillah no yara yeso no mauna no jogondiri kadi no nafindira kadi ko buri lan hawnude menen gori din no jogondiri moƴƴa non wona menen be mawbe amen feƴƴimbe do ala jalfa Omar Bonfi ko seliyankebe ko soro amen kono ayi jimme yabe no iwa Konakiri sukabe mabbe de kadi no vraiment no ngaldinimi sukabe mabbe iwa Konakiri aranden fatunde pimpiyabe nduyebe be iwra ka woni doga aranden fatunde kambe kadi si mawdo mabbe feƴƴini ton ko non piiji din vraiment jama on no tamonirde bantalji no hebade barkiji no jurude fatiha on non memana ko yoni de men aray ko dum yahe koleya nabe ton bibbe mon jangogol humodon memon du'aji din ko yoni aron wattale ore mon la'i fuube tewtagol koy ardru koy ko goddo anda honnum be ardi e nyoge selon qila wa qala tawrudo momon ben ko diina labuka jokkon dum haray ko dum fi argongol wade doy kalawi doy kalawi fi Allah ene laado aray ko dum men toriyon doy sukabe sakite non kadi mo be kadi no andi sibbe mun arabe yo hollube be wadu doy on ko doy tawduma wo ko doy accidete doy on aray ko dum salmini on Allah beedi ja euro jama non jarama euro be kurako benga anhanda wala wol ko fandi o euro ala sanso warno do kamen do euro bay mamo be euro volta euro be kurako be jarama be kurako jarama Sali Ibrahima ton projet va te rendre heureux après inshallah gadiru ba ok inshallah tikone tengeto minani inde tengeto kono mi yahali ayende landoga dadude ker kadi kan andi Basirul ba Saifullah no hiroma Saifullah yurito salam Ibrahim sorry salminama sorry Neymar on yi pari ko wadi hankin kon pari wadi golle labade hanki salam club molanado yangido ko sifotako ala non équipe mawdo hewtiti fewndo Cavani e Thiago Silva en e Di Maria e wonno don parino fiddo be geri fowtay Allah muyal ben non diri Neymar Messi en ari gudu Marsali Mbappe en kuru kono ndare sukabe arbe jettibe fi Allah enelado tagoto abandonu yi ande munden mo be ko ebbi kon
yaha yilto jaka Allah yiɗa ɗum mema itta duuɓi 69 ila lidde champion fuɗɗa tappede hikka pari ƴetti ɗi duuɓi 12 ɗo ko milliardji ɓe no dépensude wakkilare ɗaɓɓa kelɗuɓe gudugudure kono tawi he wakkilo ɗe yandi mo beyo wakkilo so nani no wiye wakkilare ko kafa Allah ɗum wona taali non mo beyo wakkilo wakkilo ha Allah seedano maɗa wakkilo ha Allah yiya wakkilare maɗe wakkilo molo Allah ko wiyete fofere e lo'ere e ngamelo e parese yaga kono wakkilo nani suka wakkilo hakkunde Allah wakkilo jogitoɗa Allah njatigi miijano hoore mako moƴƴi torano hoore mako moƴƴi yelano hoore mako moƴƴi yi'an hoore mako moƴƴi wakkiloɗa hakkunde e Allah no yiɗi wakkiliɓe ko kaafa Allah ko gonga ka mettata wondiri Allah woɓɓe wakkilino haɓe maayi ko gonga kamɓe ɓe ɓaali kono billahi ɓiɓɓe maɓɓe ɓen newi kamɓe ɓe wakkili kono ɓiɓɓe ɓen woɓɓe ara tun juura e ɓiɓɓe ɓe wakkilare ben maɓɓe nde yolɗinana ɓe qur'ana no woni seede ɗum ka yewti en fi koye pay koye alyatima wori ben mum ko wakkilino ɗum ɓayru tawi nawni andi maya woni jawdi mum ndin watti fo kange tayini waɗi alluwal gotal mari ɗum ka madiji ton Cheikh Khadri annabi Musa ɓe ari e nder saare ɓe wernaka ɓe okkoraka ndiyam hay ko ñamete fus ɓe hay suudu ka ɓe naata ɓe yi'i ndin maadi no faala yande Cheikh Khadri wi ɓantendi wattitoɗe ɓe ɗaɓɓi ndiyam e loope ɓe jiiɓi ɓe mahiti maadi ndin siɓɓe annabi Musa o ɗaɗu a landade joddi e ɗum awa ko ɗo seedete kono ko no ɓe yeytinowa fi ndin maadi pay ko ɗiɗo alyatima galle be maɓɓe wonno yirbude ɗon kono wa kana tahtahu kanzul lahuma tay ndondi maɓɓe ndin ko to waɗa tay non si ɗum yanno feeñayno woɓɓe bandi ƴetta pour Allah muyiri non ko Cheikh Khadri wonta sabu ɗum préserve ha pay ko janda ɓe ƴetta ɗum ɓe waɗa ɗum hoore mananko haray wakkiloɗen mo beyo wakkilo min on do o histoire pari ɗo ɗo jonnilan hakkil kadi siɗa wakkili nanu sanga sikkuɗa fellutuɗa ɗon ko ɗon hendotoɗa tawata ɗa mari on énergie ɗon eɗen doole e on hakkile miijo Allah wiyete ɓay ko min desidata kono fewɗon jonnatama taw ko o yahi ha wawa si a taƴike hay mo yewte ɗum hatta izastay asar rusul wa zannu annahum qad kudibu ja'ahum nasruna hay nelaɓe ɓen kono satta ɓitta tampere waɗa haɓe ɓe wondi ɓe wiya mata nasrullah ko hende tuma noon ballal Allah ngal Allah intervena noon hande kadi ja'ahum nasruna ballal amen ngal arabe kisan haray pari miijanoki ɓe ƴetta e ngal kono noon ɗi duuɓi feƴƴuɗi ko ɓe tappi finalon ɗo pellete hari ɓe holinoyi ɓe rasiri ga'i mawɗi no woodi wakkilare no woodi moyen no woodi Allah yo ƴettata e nga'al tawata kadi ko mawɗi ɗin tum ɓe foccata yaltini Liverpool Aston Villa kadi kelɗere mum watti ɓe ɓaawo vraiment ara piya Inter jowi e woturu hara ɓeeɗa jowi ɓe heɓaɗa ronka heɓude hay gootum kadi tawata ɗum ɗon waɗali ila wo Ligue des Champions fuɗɗa tappede jowi ko Barça tun tappanayi par Milan AC
Milan AC tappuno Barcelona final 4-0 tawata beedo be waday dum do payku mabbe kadi marka final ko goto markali min ko marko miya be wakilo nani aray ko dum mo beyo wakilo kadi molo Allah ngamelo nelaado molo tono Allah dum Allahumma inni a'udhu bika minal ajazi ko fofere wal kasali parese yagal parese yagal nelaado kadi molo tono Allah parese yagal Allahumma inni a'udhu bika minal ajazi wal kasali wal jubni wal bughli wal harami wa ghalabati ad-dayn wa qahri rijal ido fo masibo jarbe moloto sabuna ko masibo basal kaka hore e kangamelo pellet ko buri e dudude wasube ben tawata energy fusbe ala ma haysi wakkilare bandu no wodi hakkil ngalube ala yo yire technique fam Allah ronka dawa be dun non fiu sai odo garuno chobno hore makko inna ma utituhu ala ilmin indi ande ko kirami o jawle ko gandal an ko faamu an ko technique an ko gonga ko gandal e technique Allah okkata goddo e joyre fino hebira goddo kono dum ko yo natan Allah na yo tigi wiu dey jetta dum fawa e hore mu wada ko kanyum gay sai aldube be ngami do ndara la fu inane nyama mi haton jina e mobugol concert imbe fiyo mi hebo ko mi nyama o inni min ko ila law mi do joji mi do fini mi do fami mbudi ango mi do andi ka honto place ete mi place mbudi andi hande hay ko wonde yewtude do yo ya mi mbudi no natude hay hande ni mi do ndara on video la fu si te Allah yedi mangalu o yanya famo o yanya pinangal o yanya ko onno e dabbere nde ko jokkuda wo wela on laisse l'affaire de football parle-nous des moutons parle-toi des moutons quoi yaw soda dammol ke dammino waywa honno e bete parler des moutons hay mi tata layya mi wala ne fi mouton on kono mar ko mi wala na ma fi mouton sina aram yaltinino kono mi wona après nini ko mi yaw mi konta mitta zak mi nabana sora wongi ko be hirsa layya min préparo fi année prochaine min ko dum mari programme min ko programme élevage fi hirse tedi mi tawaka famde Marok hikka roa on no tongi hirsugol parce que be gayni perdu de recherche mabbe andite leydi muslima comme la Maroc 90% muslima si tawi anga hirsay wana do min babe ngan hirsay min Muhammad Baylo mi hirsay nene an hirsay sinirabe nene am bentato be hirsay gore an hirsay minyang Alpha Mar hirsay hakunde mon e Allah kawtangal da warrino beeda warrino kare ko honto suta ko mehugol awdi ndi wona ko dum kambe to ruwa e wadi fatwa be ne ngal Maroc hay e goto newnanaka hirsugol laya hay e goto newnanaka hirsugol laya enen ko bay moyenji ala wana Senegal lo ko dum hikka ndare ciogeli din no satti mi buyno wadde video ji ngurumita ko non sattinde hatta satta si tay be ngure no mari wanjowo hirsobe dammi njowo ko fandi o baba hirsay nene hirsay rewbe fo hirsay bibbe hirsay hatta dum sattay kadi hitande kala pourquoi hitande kala fi honno aya ha haju hitande be hida nati e gudugudure njula enno ukkiti e o programme mo nane o be woni yede mo be no sattin do ayeno moba ha hewi waddo ya ni tawabe ambarki fo pale yeyi ko nagri arto ya kadi tawa laabi rewi to ya tawa be addi kadi camion je be cippini fop kadi haban sat ne o be ala sattay wana be ummi do yidon e wo 2,500,000 ko doa yede 700,000 800,000 tawata mali do sa ye kanor to hayituda 20,000 10,000 hebay dammo enen ko dum hande ko million ngala ko mi wowla na goddo yo itulaya ko ma convaincre goddo dum jamais mi wata dum convaincre goddo
ko ɓayru jama on no hittini fimu kere ko yettoɓe ɓe hirsulaya ayo yeye ɗum kamɓe ɗum ko farilla non wona hay sunna wode joni ko farilla menen ka amen gori ɗimmo ɓe no wakkili naɓugol buse on ka teli sonko ko ɗon fof naɓete biwi ɗin ngal mi filma e fof so yite beeli Allahu akbar te beeli tew tawa ko accaka cuuɗi kon nono komo be itta e busal mi anda e biwol ali naɓa busal biwol naɓe ɗon daare no musidalji ɗin zene gori ɗin ko hirdeji yeɗe ɓiɓɓe tanira jatira a wata hidembe ɓe acci ɗum ma ɓe waɗu sese ɓe waɗu doyi hikka si ɓe waɗi ko harata pasiyanto fiyo ɗuuɗu par ce que si ɗuuɗi liibi hoyey ɓe ha wakkilaki piiji ɗin liiba ɓe goto wakkilaki sa wolaniɓe ɗum ɗo hande ko ɓe wiyata heferɗi kono billahi ruwa mara kon ɓe waɗi fatwa ɓe ni ngal menen ɗo layyetake de ruwa wi ɗo dammol hirseta kadi noon ɓe yurniti ɓe ndaari woni caɗele mulay woni enen en noon nini sa ndaari fayda joni ko métissage tum dammi men o jama on haajaka e ɗum o be ko janɗi kon faala sagu mum si addama ka fottete ɗon ma arɗo yiwo yeey machallah ɗo ko dolle baali mali en ɓe addi ɗum 4 millions 5 millions 4 millions 5 millions fi tun dammol layya wosa immitoyke ko ngol tawata no dari ambarkoɗa jonno anga hirsi ɓuri nogay ɓuri 30 antun a waɗɗoy to 30 yawmal qiyama min miɗo landi ɗum ko pelle tawmi ɗo goɗɗo nane mo wiya ɗum layya on moƴƴi sa hirsi nyande immitiraka gabru ma wo paf a taway mbaɗɗate no dari ɗon leɓol kala ko pelle baraji ko on ambarkotoɗa kadi lumbo yaha sirate ale yaha yeso Allah ɗum naɓatama joni no moƴƴi a hirsi wona min babe an ila mi mandi ɓe ila mi manditi miɗo yara duuɓi 7 hande miɗo yara 35 ans hitande kala ɓe hirse hitande kala joni antum joni sa wuri duuɓi 50 wiyen ko fandi o duuɓi 40 ɗin fof ɗa hirsude 40 antum a waɗɗoy to ɗum ɗon konnu e manipulation ni konnu e ɗayni ni konnu e arnak ni mo be laɓɓin fondo mum on si Allah jaɓanima nde wotere yoni wona yo jokkodiro woni sarti ɓayru ɗum ɗo na obligation na farilla minane goɗɗo no windi no landi ka arabure ɓe addanimo preuve ka alqur'ana ko on woni ɓe yaha makka ɓe nyande hirsugol layya donkirre kala pour quelle raison on ɓe arde ɓen fof ko yoni wiide fasalli li rabbika wanhar Allah wi juulu donkin hirsa boroɗa fasalli fof no andi sababu nuzul hazi sura ko ngol ko nelaɗo ngo sappi wona mofte ɗen fof sahaba en pel goto ala preuve wonnema ɓen hitande kala hari ko ni gidire hirsugol dammi arana wonɓe makka yawɓe hajjuɓe ara darten on programme ɓawo ɗo kadi si feƴƴi seeɗa tawata no satti si donki on gasi ɗo a landike dammol caɗele jama on ɗum wura tew Konakri ko kucoy jowoyɓe woni wadde e carton mum ɓe tara kucoy jowoy tosokoy ɓe woni tarude gotum kala 2000 francs gotum kucum be ko 2000 francs so ari a wi teon ko 20000 ɗa ko 20000 ɗo ko 10000 yi'a kaydi dolle sikka gonno toon ɓe fonta jowoy pet joni hay nandi ɓe haldiwata ɓe waɗu ƴiye ko tew laaɓo ngo ɓe waɗata ƴiye tun a yiyata gotum kono ko kucoy jowoy ɗa kucoy 10 gotum 2000 wala ay te wala aray ɗum koyo darte min mi ala komi courage goɗɗo fi layya sabuna jama on no tekki ɗum ronditi ko baben amen si tawi woɓɓe ɓen be mum ala feere kañum mbiɓe ɓen jonidire juuɗe darde mawɓe layya
nandi fo waɗi si goɗɗo hirsali ɗum ara no hersini na hakkunde Allah jonko non tentini marɓe mawɓe nawyuɓe ɓen il faut jonnidire juuɗe be men yo ndarɗum 100000 500 000 sonnemɓe haramo goto no wawi wadde kono ko ɓeɓe jonnidira juuɗe sohla joni ko ɓe woni wadde ɓe sodna hay neniraɓe fo joni baba en e rew maɓɓe ɓen nayo ndaren ɗon mo be men 1 million ɓe jonnidira juuɗe ɓe soda Allah hara min mi tawetake ɗum min ko hunde wotere babe nganoyilam ɓenni ɗo fanni soro maka nene no wuri yer ko heddani ɓe gurdam miɗo faala hitande kala daranaɓe ko ɓe hirsa sunna ɗon miɗo jaɓi kono si hewti ɗo tawi ko min e goɗɗo yo min jonnidiri fi maɓɓe ɓe hirsulayya neɓay ɓe hirsa taweta yo nene am mi ƴettu dammol mi jonna ɓe hirsela mi watta hakkunde Allah mat kami andi mi hirsa ƴenda tangol mi jonna ɓe hirsuɓe ñama ɗo simi alangol belol to Allah koran baraji simiɗo jonna ɓe ngol yo ɓe hirsu fi layya mo ala fere mi anda konto e dina kon hande dina jok mo ala nawre mo fere fi Allah cotisane mo hirsa layya pour quelle raison konto enen tippuɗe ko dina nelaɗo kanni no ko enen andi ko dina on nun jokki babenga yumma hindugol ɗo nene jaɓe ɗo dammo hirsol layya she no min ɗum fewanala baba en jaɓe ngol ɗo dammol hirsol layya ɗum non min hakkilan jaban min hakkilanki jaban nene ino dammol hirse waɗo maafe baba en ino ɗo dammol hirse waɗa non talba ɓe maafe non fo hakkilanno je kono jaɓe ɗo hirso waɗo layya jamais ko ɓe jeyani hoore maɓɓe ko ɓe waɗa ɗum layya ma ɓe mari goɗɗo go sodani ɓe min on watta ɗum simi heɓi hande miɗo wakkili julde ɗo simin cippori kam mi yahana dammol moƴƴol min na hirsen ko waɗe maafe kono jaɓu kaari waɗa layya jamais pour quelle raison watta ɗum parce que ɗum ɗo ko sunna annabi Ibrahima mo wiyade ye ñenti kono min jangay Qur'an min ndara Bakara no yewti fimu tanƴini tawbati ma idati kadi no yewti fimu fayda ko woni sappade ko yahuɓe makka ɓen layya on al uduhiya ko ɗon jamma aydamanta Qur'an men fof ayyata on mo al uduhiya layya mo layya ɗum no ayyata ɗum ka Qur'an ayyata ana ɓayi jama on mi anda ko no talbaɓe hadisaji no woda no yaltina imposa mofte ɗen waɗi jama on waɗani ɗum hoore mum caɗele tawi mo hirsa no hersi mawɗo mbo mo heɓali sunna on haray mo hersi o heɓali dammol ko huno ɓiɓɓe makko ɓe ngure musidal makko yara mo hersi min mi anda konto ɗum ɗon jetta ko honno yimɓe ɓen janniri jama on feŋi on fikra e maɓɓe ɗon ha ɓe gondini ɗum ɗon tawta mo hirsa layya wono ani no maapi yaha joni ko cotisation ji fi kaari kono yo Allah ko wiyete kon ko Allahul musta'an yo Allah faabo mofte ɗen faabo en sabuna jangamɓe en ɓe ala hen laɓɓinande poyi laaɓana jama reedu laaɓana yimɓe ɓe reedu andina jama on o layya la faala waɗa tare hajju ngun pourquoi hajju ko yahowo makka ɗum no waɗɗimo waɗoygol to layya jonnon Allah hajju ngun ko nde wotere o farli e gurnan tagaɗo fu a yehi nde wotere lanni mais pourquoi ko yaadi e golle hajju ɗum no maintena ɓe yaha hajju hitande be e hitande hitande be e hitande mo yata makka layya no waɗɗi ɗum nini mawɓe no yaltino terma no nyawlo no fiitum sutura hakkunde e Allah programme on ɗo hakkunde e Allah min mi nyawlo programme qui entre moi et Dieu unique
min mi nyawlo fiyo mi weltin Allah est-ce que Allah no haja e ɗum onon kotiza non fi min yo mi weltin Allah min mi ƴetta mbuuɗi am mi jonna goɗɗo hirsu layya ko min jonnumo mbuuɗi o hirsa layya c'est ɗum ɗon ko honɗum onon faamu ɗon c'est quoi ça ko honɗum woni ɗum ko honɗum woni ɗum honta Qur'ana janga ayata ta yimɓe ɓen no mawnini no hittini no cooɓi gudure wona o qiyamul layli kadi balɗe 10 sakkitoro a janga Qur'ana halanna ayata ɗum kudu subhanallah si ɗum hewti ko microji sare nden fof jama on ɗamta fokon piji heɓɓita aray ko ɗum acciti on os qui n'ont conscienti pegan trage de wahabia aya ko haaju maɓɓe ton jokkuɓe ɓe hewɓe heɗade ɓayru na kamɓe mari probléme on min yii ɓe faala men hay ñosade fi donkin fuuta on bo ɓe impliquo andugol ko honɗum e honɗum men woni wadde wata men aru men waɗa fuuta jalowo leydi yeddirndi Allah sika meɗen huɗa men huɗaka min waɗata nokkureji amen ɗin keferu waɗete ko nokkureji horma ka hirete koyngal hayle ɗum meɗen mari koyeji mum a part ko koyngal hayloyte ɗum kadi ko menen sukaɓe ɓen sukaɓe worɓe rewɓe kamon si ɗum no anya mano harmi no ñiddi sanangaske bue menen ɗum darame ide yeso Allah non ɗon mari probléme sérieux min non mi hawjagoy ha projet ji ɗin avance defte mon ɗen min yeɓayɗe min yetto jama on gonga so fala o yennay min nene ba fala men mon waray min parce que ñande mi fuɗɗi ɗum wo hakkunde en Allah woɓe amata lan ɗaɓɓutude ƴetta kafaje sabuna gongaji mi fenanta o gongaji ɗin wona fo woni gonga yacciti on siɓɓe salmini Alassane Sow Ibrahim Sori Neyma